Tahu dah bodoh, si kai ko Coumba ini. Ahora ali. Sawa? Ani wonde sawa? Oi. Durato bi, Muradu no fewi. Adañi kiliya? Yebi. On kaldi pira. Min haldi fo, min waddi fo, o wi hande si ari mi yoka. Ay mo ko jawdi mawndi. Mi hala ni mo. Yun. En awri 30.000. Lan min? 30.000 min waddi. Ana da selin jido 30.000 an kam ka cellu. Kono ko goyta. Hal sogo sacca. Kunga hal. Ko no yobi de client no dari. Bimi. Ya wi mo mi jama en 30. Tay dum jet ñawdi baba mi da wujju mi de dum 30. Joni gasi mi fawna ma hen 5.000 wala 35.000. Ibrahim kalden. Ko dum wi, ko dum men waddi. No ay nguy ka wa wonde do nguy. Fami. Mi wawa wujjude kadi biya do wujje do. Haldu kado ngil njata bima mi so manki 50.000 mi yee 35.000 o wi si tawi mi wawa 35.000 50.000 so manki wa yede dum do gasi ala problème laccetno ana waccetno wallahi laccetno gasi jara man so jodo ta kan laccetno 35.000 bo Ibrahima ndi ma kata singani min ndi ngal lodi kan wata no tam kadi de no tam e jonar ga Ibrahima wala no palpete ko gonga e wa no cigano ga o ko na les ko copain anda goddo mi wujjatama non d'accord joni mi fami parce que sa yehi tan bi andi ko gonga e ma ko joni pa o yehi juulo joni waaw juulo deuxième wode fere nawen dum de wotere dum ya wa soba jawdi kam to woni la ilaha illallah dum kam godo laaba de do golle bonde ala bodo wode so wona putin fati naam an kam hoto jawdi woni baba gilnan ko an fonnom do hen ay biye kudada allo o roni mi nyawdi ma konko sehil mo ho Ibrahima be jaadi hen mi anda foro pade kulnom non ko haalde o fiyemi do gal baral ngarta tawa do may moƴƴi no mbaɗɗa ni no moƴƴi wona a fawe maɓɓe yitere ko kamɓe ƴettuɗo jawdi kamɓe no mbima en mbaɗo hucciri hen Amadou kañum ha ngaka jinnaka ene ƴetta jawtam kañum e sigil mum biyeteɗo Ibrahima o eɓe nawa jawtam kamɓe gujji ɓe donima ɗo ñawdi ɓe jaadi nanganam ɗo Penda heñon heɗo mi haalanma heño ndegla
ko foti réglede galle ko walla o mi nawo mo gendarmerie ko regle ko woni ka ko heewi kadi ko woni jawdam koko nawa hewa an sa jawdi ma nawama tan ko mo nawi Amadou ndawi jawdi ndi yondi yaltu walla mi nawo mo gendarmerie ana selli haalantema ana selli mbimi mboɗo selli ala sellani kay selli kay jawdi ma yehi kanko Amadou yo nawi ɗum ko ɗum woni hono kanko nawinde joni gara kalda e makko mon toon walla mi nawo mo gendarmerie sa nawi mo gendarmerie de a wonta wattude nawde ɓiye gendarmerie sa waɗi o watta wattude mami nawo mo gendarmerie aywa jehen mami nawo mo wona gendarmerie sa haalani makko mami nawo mo gendarmerie aywa ko ɗum hande hay hunde ala ko telimi Aïcha ƴewna place mo mi ara ya gatta ya gatta o mini mayi hen hen gatta hande ko jam ñallata walata tati jawdam ndi jita jam ñallata ayi o mani leli o mani leli Amadou mimi yaltin jawdam ndi an gujjo yaltin jawdam ndi an gujjo an ko gujjan man an wujji jawdam holnin jawdi an gujjo heɗomi haalanma gila ñanden aɗa rewe jawdi endi fayi kirsenni mbaɗen nde frigo mbatten ni deke yondeke jiɗɗa ko wujjude jawdam yaltin jawdam ndi walla bone ñalla wala mi salaki hela hol biɗoma kanko wujji mimi ene komi keɓɗo ɗum to laaɓi faati mata wi kanko segil makko pullo pour biret Ibrahima o kamɓe gujji jawdi ndi kamɓe dewi ɗo kaƴo o enɗam ko taw an ayi o no wujja ko konko wujji min yimaɗo rondi an e Ibrahima ono nangi gallaɗo ono nangi koyde an ko an wujji hande feeñi o enɗam guyka ma ko hande feeña ɓoyi wujji ko an wujji omo selli omo wi kes barke rasulillahi nene ɓe toñi kam billahi wallahi ɓe toñima ɓe toñi ka billahi mi yarlaki mi yafaki hankene dar mbimi hay goto toñani a waɗata bandiyagal ma a bare faati yimo kanko hol faati o la ilaha illallah kanko e hoɗi on konko Ibrahima wujji jawdi ndi la ilaha illallah faati ko an fenata wona ka gurɗo joni min mboɗomi yaggal Ibrahima addon bamo Ibrahima ɗumɗo wujjano ƴettade hande nder billahi almami ñaami nene ɓe toñi kam de ɓe toñima senne almami wallahi ɓe toñima ɓe toñi kam hande ɓe toñima hande oɗo baaba galle o walata e oɗo galle o walata ɗo toñi kam ɓiɗa leli landam kila suba kam yaltani gallo ɓiɗɗo leli ɓe folor wala sama tawi mi andani to mi sagamo problème dokko haajo ma dokko liggey ma ba problème ala problème mami gère ɗum sa gère ala problème ya liggo nede ya liggo ma muniru Allah quoi sa gère ɗigel Allah wanda fotore no yiyat yomi jaggoto nanguɓe ɗo tan mi ƴettani hande mi ƴettani jango eyyi ƴettani hande mi ƴettani jango har kay pawanam yite Ibrahima na Ibrahima waaw an woni waɗo sandigino inde julɗo a wona julɗo hande a wona julɗo janggo ha ko woni ko holɗum waɗi aɗa macca ko waɗi aɗa macca ko waɗi an Amadou golle bonɗe mo golli ɗon ɗe oɗon jeehi galle oɗon ƴetti jewtam mi an Amadou mi wayri galle ma boy ana wayri mi wayri galle galle toon de ko preuve laaɓɗo ceer joguimi hen aɗa andi ko woni heɗo mi haalanma jewtam ndi mo on jaltinde de mi jaguinaki hen baɓe woto gar ɗo natoga galle ane woto violation domicile ɗotoa lamɗo ɗo lam mi yaari mbaruno mi anda fi mbaruno mi anda fus a yiyaani mbaaru ngu mi yaari ko gonga e ma yiyaani mbaaru ngu gonga mi yaari e joni Allah jarama jarama min ko gendarmerie pami mi régloya probléme o comme ko noon mbiɗa mi yahay gendarmerie haɓɓe baɓe holko haɓɓoy toon min sa min gendarmerie ha min no min jetti de hol ƴettude Amadou ko Amadou jetti Amadou yaltidi jawdi o joni holmo jeyɗon jawdi ndi min ala hen holmo jeyɗon jawdi min ala hen haal walla mi yahay gendarmerie jeenamo yeeyi jeenamo place makko ɗon ɗon yarde jeenamo mi waɗora holno yam suudu mi yahay kono pulla muta woccata
Place on ni. Ku do woni place o. Oh yes, do woni restaurant makko. Noddumu. Jenabu. Naam. Oyo. Argay. Ibrahima. Oye sese. Ilon ganya. Sese ala. Ibrahima no banda. Sese ala. Aseli babu mari ko jam. Wona jam. Jenabu. Ko o woni bamu Amadou. Bamu Amadou. Mine Amadou. Baba ituni ko woni bare ko jam. Wona jam. Ko kewi ko jam. Wona jam. Amadou jam. Njawdi mo yoy ma o. O wujudum ko ba makko je. La hawla wala quwwata. Bida ko? Kanko je. Ko jawdi gujjo gaddan don mi. Jawdi wujjandi. La ilaha illallah. Be gaddi be jeyma. Joni non jawdam yo yaltu walla o kam ko gendarmerie ala baba ala on haal gendarmerie yaltante ko sanayi mo gendarmerie ma lor jinnabe makko te min wallahi sami andino ko jawdi gujjo mi sodatano sami andino mi sottano de ndax min de jeydon kam dum de ujunnaaje sappo jeydon kam kono sami andino ko jawdi gujjo mi mematano kono baba daccan mo rek joni ala no batten jawdi ndi Allah wadi nan do mi memandi ndi sax gila nden mbiɗo humi ɗum ɗo mbiɗo hokka ɗum na ñamana yara ar ƴettu jawdi ma 50 millions ɓe ƴeewana ɓe lijjitinirimi ɓe gattiranami mi tottuma jawdi ma joni noon haala gendarmerie mo min mi yiiɗa hay goto probléme par ce que gila gonmi ɗo hay goto andirani kam probléme eyyi kay ko ɗum joni accanmo tan annene mboɗo yiiɗi wajadema seeɗa eyyi aɗa andi place ma o ko place mawɗo wuuro ngo foof ene andi place o ko gonga min hooram hen sahaji joom suudam o ne ara ɗo sodde suppu en walla ko way noon walla ko way noon hono ɓeeɗo a renoto ɗumen wallahi min kay ɓe pertigi tam aɗa andi ɗum kay wonta wadde eyyi ɗiɗon jawdi kam sondi yeeyama 50 mille aɗa andi ko jawdi wujjani min ɓe mbi kam ko ɓe dañ ɓe sohla kalis ko ɗum waɗi ɓe yeyde ko ɗum waɗi jammi ɗum baba koye Amadou joni koɓe bandiji min kay baba joni ɗaccanmo hakke tan joni ar ƴettu jawdi ma tan moƴƴi ɗaccama o yaha joni onon mbaɗon feere lijjiron ujunnajam sappo Allah bonni ɓe sukaɓe min ɓeere ko mbatta ko hay goto anda ɗum on ganda ɗon jawdi heɗɗira tan on ñamani taw ndi jawdi wona ni heɓirto a kuɗaɗo Allah putin o anda ikki hen ndi de mo woppu nda yar moɗa andi ka ɗomɗuɗo ka mayɗo tampini ya